من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم بندرا بجول من غير كان حمد ودو نيلوم كدي يس جنار من شير رحمة الله الفهم مسلمان با ودو نيلوم هاندي نون كو نيلوم الاربا جورو مولود هاندي ياراي بالde tati hande ko tati mawlud نيلوم الاربا min gondo galle men ceerno ceeram tidiane ko muslim ba galle men kilin kar galle ceerno Mamadou Samas tido non e jeeso makko e kadi namde garande en do e ko fati kadi jewti islam e mo yefta en julbe kadi fodde kadi hattande no do saha. wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Chagal de ketden chairman Chairman Mahmoud Diallo waɗanen muqaddima ko fati wotere men islam jinnaɗo men ceerno Ahmed Tidiane Alpha Mamasle e legal men killinkare galle men ceerno Samasa en calmi dendagal jinnaɓe dendagal sirifaɓe dendagal dente men WhatsApp e dendagal noddiyankoɓe e namdiyankoɓe e namde garande inchallah oto keƴeɗen noon kadi yewtere men koko jokku inchallah on yewtere gonɗo ɗo henne kadi koko jokkata hen inchallahu rabbuna caggal de ketɗen nen ceerno men ceerno Ahmed Tidiane Alpha Mamasle dokkan mo kadi o arta yewtere men inchallah caggal moƴƴum kadi nde garten namde ganande en ɗo e kadi o ko foti leppinan ɗo kadi fodde heɗade inchallah tawi waɗanen ko seerembe meɗen men tentina golle ɗe inchallahu rabbuna. wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mi salmitima on fof dendagal julɓe fof kadi ɗo woni mi salmitima ɗum e ko calmen ɗon koye salminago mon ngo e wiide wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. yo Allah waɗa en jaam waɗa en moƴƴere ñippana en musibbaji beyoji ɗi e jogorɗe weyde ɗi fof yo Allah ñippana en ɗum dendagal aduna o fof yo Allah waɗa en jaam yo Allah artan jaam ndemaji kadi puɗɗiɗe arde kadi yo Allah kadi famɗen en ɗeɗo ndemaji musibbaji muɗumen yo Allah famɗen en musibbaji ɗeɗo ndemaji waɗana en jaam jewte meɗen ñanden onon heɗotoɓe banggue radio ɓe yewtere nde ɓurino ɗon heddi noon fodde mintaji 15 oto batte radio to yewtere nde so jokkama son udditi radio ji moɗon ɗi fodde 15 minutes o koye yewtere ɓennu noon nde jeeno ma woni yewtere fawtinde hen en mbino hankadi haala jultogol ngol eɗen dartina ɗum ɓe mbi basel yiɗino suurade ko ɓoɗɗoɓe kadi basel yiɗino suurade ko ɓoɗɗoɓe kadi walla ko ɓoɗɗoɓe kaɗata en yiɗino dartinde yewtere nde no wayni jultogol mayo ngol jultade nde ko haram en kaali tan ko bida waɗaka barke Allah waɗani muɗum barke nelaɗo sallam jultaki hay mayɗo goto ceerno alayhima seydi jultaki hay mayɗo goto seeremɓe fuuta janggoɓe fo hay goto hen jaɓani jultade eɓe kawri mbiyo noon gila lakdari ha to ala fof ɗo harmi mataw o janggani arisala o yaata arisala kay nan ɗon boski juulama jultataki nan to arisala to ton kay jettaki ko heddi ko kanko ceerno Aboubacry Ali ha hande ɗen jettamo katuɗi o warinima hen ha heewi joni noon yewtere ndeɗo nde paweten ndeɗo kay goto ko seeremɓe meɗen biyeteɗo ceerno Aliyu mo ceerno Ahmad Sada Sall mo Polel ɓurrawiyanki o alqari o jangannoɗo Madina jangannoɗo e Daka Madina Gonaso eɗen yewtere wonde o neldi ɗo kanko ceerno Aliyu Sall o keɗɗon taw ko e sawtol makko e ko haali e ceerno Ibrahima Bayde ko haalno e sule mo ceerno Abdourahmane Banaye jultino kanko ceerno Aliyu ko o haali
konngol ɗi ene lurtodiri ceerno ibrahima baydi kañum wi komo ceerno hamme baba jultino o wiyete ko suule ko jaatigi muɗumen ceerno abdourahmane banaji mo jultino on wiyete ko suule kadi ko jaatigi muɗum wonno sehil muɗum kanko ceerno aliyi o noon e ɗemgal makko nan toon kadi keɗoɗon o wi on suule jultaɗo o on ko ñande kasere o watte ɗo nde o wi ko balɗe nogasi goo ko maayi ceerno ibrahima baydi noon gonɗo dumgaw on wi ko ceerno abdourahmane banaji jultima biyeteɗo suule kadi nde ceerno abdourahmane banaji ko julti ko maayi e joni woni duuɓi 33 ɓen mo ceerno abdourahmane banaji juuli o sali yo juulte o won ko duuɓi 33 ko ceerno abdourahmane ko maayi suule mo ceerno abdourahmane sali juulte o koye gurdam ceerno abdourahmane banaji maayi ɗum ɗo noon so wiyama hande eɗo jareten ɗo ko balɗe nogas walla ko lewru konngol ɗi lurodiri kono foof koye konngol makko ceerno aliyu mo ceerno amadou sam polel ko hen garta tan ƴewonen hakkillaji moɗon en jeeyno ha mbiɗa eɗen bille yewtere nde kono ko kanko ceerno aliyu o kanko artiri kaɗo haala keɗɗon haala ka ɗum kadi no wayi eyi on saaha kadi oɗon joom radio ji en ɓe jokkito haqqillaji mo onon joom whatsapp en ɓe noon jokkita e jewte moɗon ɗe en foti wodude ni bisimilla keɗɗen haala ceerno ahmad ceerno amadou ceerno aliyu mo ceerno amadou sampolel ba makko ɗon min nanmi ɗum koye huno ko idrissa sall gandiraɗo moliɗo ene jeeya wiide boseyaɓe 68 nde garmi mbuuni mbaɗa dursito mi janngale laade walla so fini subaka kanko idrissa kanko moolingel o mona kongo boda sabil ɗum an neɗɗo waala e dande mum Allah boni modi sahla hanga an elle ɗaɓɓitowo so artoyi noon o arta e bawal ceerno amadou sall ɗum eskey ndaw ko weldade ndaw wawi dursitade ndaw ko weldade ha gueɗe goɗɗe on wiya so tawi ceerno amadou sall en dursito so wima qatilu musrihina kaffa kama qatilunakum kaffa walla mo o ñamtiri ceerno amadou sall kanko idrissa mo wendu bosaɓe gandiraɗo moligel o mona somo wuuri hande o mona kongo bada sigi nde garmi ɗon tawmomi ɗon omo wonde amar kumi mawu kam mi yeyda wuuro mi tawi ɗon yaya sow to hordolde zakaria ñang hordolde amadou wolum nere abou wolum nere jibi huray nereyel ɓe mi tawi ɗumen ɗon en goni ɗon oumar wan batama mamma wan batama ɓe mi tawi ɗumen ɗon yaya touré wendu noodi mi tawi ɗum ɗon mamallamin de ɓi ceerno Umar de mi tawi ɗum ɗon Mamadou Hadi de mi tawi ɗum ɗon Amadou Alhaji Dieng mi tawi ɗum ɗon Jibi Seleyi mi tawi ɗum ɗon Amadou Tidiane Sy mi tawi ɓeɗo ɗo Demba Numu ko Jaljallo Mandatou Dia ɓe mi tawi ɗumen ɗo ceerno Ɓooy mi tawi ɗumen ɗo ceerno Racine ɓi ceerno Racine Saydou mbiye ceerno Saydou mi tawi ɗum ɗon Ahmad Ibrahima Bousso ɓi ceerno Ahmad Bousso ɓi ceerno Ibrahima Belli Bousso mi tawi ɗum ɗon Bocar Sy mi Diatar e Baɗum Ahmad Aw mi tawi ɓe ɗon ɓeɗo almuɓe tawi ɗum ɗon ɗum gunɗo e forum kanko ceerno Idrissa oɗo ko ɓe tawdu mum ko min e makko kadi e ceerno Ɓoy puɗɗi tenande ceerno malli bahi leɗɗe ñande alarba ceerno Sowdu en alhamdulillahi rabbil alamin kanko Idrissa o ceerno Ibrahima goto mo jowlo ceerno Ibrahima Alpha goto so ɗanninoma kanko tottata cokkirgal suudu muɗum min so ceerno malli yeehi ɗannima min tottata cokkirgal beti muɗum so tawi ko an ceerno Aliyu gandumi bamako 73 jiimi ɗum Dakar Madina Gounass no wino yon jeet oton gubbidde ko hay goto anda Basel yiɗino suurade ko goɗɗoɓe kaɗata
73 Ahmad Tidiane Ahmad Tagal ene wuuri nan ɗo e wuri nden jimi ceerno Amadou Samb hakke eno nirtuno momi kanko jangata daga mi meeɗa nden hay julde mi jiwtani ala ko haali ko di kono timmi ko law jaami to daroto to Misra to min ndewi wiide ngabbe caggal ha min keftoy hakkunde nden ceerno Alhaji Mouhamadou Seydou radiyallahu taala anhu jangi sawla wajima ha gayni wi jangoɓe bisimilla min gummo kanko ceerno Amar Samb njool ɓaleejo on waɗi wutte bakaji omo jogui kala boɗejo kono mo ceerno Abdourahmane Banaji Sall wata e dande muɗum o taki jungo e hakkille ceerno o jangi ko mayri namdi وأن أتلو القرآن فمن يهتدي فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها قل إنما أنا من المنذرين وقل الحمد لله سيريكم آياتي فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون بسم الله الرحمن الرحيم تقسيم ميم ndew gayni ceerno Moustapha Ba goto Moustapha Hira Alpha Ba takki jungo haqqille سورة الرعد كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها لتتلو عليهم واللي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن يوي بنداج مرو 73 من تور سخنا حولي بيشنا لي محمد سعيد كلا كسر ما شر وانو نتون يوي 73 يوون ñande mbi min de ko ñande altine ñande talaata ceerno Alhaji Moussa yaltani wi yo serme be mbaaju kañum hattanani keɗɗon moƴƴi ñande talaata ceerno Alhaji Massaydou wi kañum sellani seremɓe wonɓe ɗon ɓe yo mbaaju ɓe mbi ceerno Ahmad ceerno mawɗo yo waaju won wi ala ɓe totti ceerno Abdourahmane Banaji wi ala ɓe mbi ceerno Aliou Guiji ɗon ceerno Aliou Guiji wi ala seeramɓe hohoɓe arinoɓe dental ɓe goto fof sali ɓe mbi yoɓe tottu ceerno Alpha Ibrahima wan seydi wan kam fof ɓe kawri ɗum ngol woni goo heɗademi ceerno Alpha Ibrahima mawɓe seeramɓe fof mbaɗimo mawɗo muɗumen ɗimmol ngol kode ɓe notoyi Abdou Diouf batu mabɓe yo sangar itti e Fouta kamɓe fof kadi mbaɗimo ɗon mawɗo kanko ceerno Alpha Ibrahima rahmatullahi alayhi kanko e ɓesgu ceerno Alpha Ibrahima haali fodde ko foti haalde deƴƴi keɗɗeno moƴƴi mimon guirtu kon ganda jam eɓe kadi jam on jeddat ceerno Mansour Baro kañum nantinanno nden ceerno Alpha Ibrahima gayni o heɓi kanko ceerno Mansour Baro min tawitamo o tawata kam ga o tagatamo eɓe keeɗi kam fof ɓe keeɗi jafoɗon o wi eskay ni de ko ni Allah waɗani en ngal ɗo datten de ko ni tigi Allah waɗani en mbimi ƴeewoy kasaraji ɗi sohnawli toon 73 oy ko ni de Allah waɗani en ngal ɗo dental ngal ganduɗa ko ceerno Aliou Guiji ɗan no wiyete goni almuɓe maggal ceerno Ahmad en goni almuɓe maggal ceerno Alpha Ibrahima goni almuɓe maggal ceerno Abdourahmane Banaji en goni almuɓe maggal ko ɗon jam wayri keɗon moƴƴi nde o ari indi ceerno Abdourahmane mbimi ko ɗon jam wayri ceerno Abdourahmane wi dokke kam micro o keɗon moƴƴi hokkama ceerno Abdourahmane jaggi micro o wi minen wona almudagal addi min ɗo o darani min hayar fuu omo andi ko addi min ɗo koko huccidirde julɓe keɗɗen moƴƴi so nani am reftede jibana ko reeci walla oɗon kalnami kaɗo doɗɗerewa ceerno Mansour ni wi so nanama reftede seeren ɓe limta ɓeɗo ko almuɓe dental ngal yen jettu Allah are inde ceerno Abdourahmane Banaji wi gadde ga micro o almudagal addani min ɗo addi min ɗo kuccodirde julɓe omon heeɗi dandam nde hay har fo daɗani min jeede on jeedat ɓe so mbaɗi hunde
wi'en sikkite walla ko nandi hen ceerno Ali ko ni gandir bamma ko ɗon gandum bamma gila nden noon mbaɗanno kanko Idrissa Sall o no wayi wawde yimdade bamani mbaɗanno o resat bande debbo kadi o resi aɗani mbaɗandi o resi alhamdulillah rabbil alamin koye fuu ko Idrissa Sall gandum bamma en meeɗi yindirde noon kono koye saabu dabɓu yoga e moɗon emin jindira kono koye saji dabɓe min jawdira yewtere armuɓe mi arno salmin ɗon tan ko mbi kaari kadi so jawta dogani hakkude yimɓe o wandirta joni min pawa noon an ceerno Ahmad Tidiane ndo an ceerno Ali mo ceerno Amadou Sada Polel bandiraɓe keɗo jabol ma e ko duttuɗa ceerno Ibrahima Baydi Sall to dumga ko e jabol goɗɗo nan ɗo keɗɗon jabuji ɗi garɗon jafoɗon assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jokke min eldimo duwaw oɗo ko Aliyu ceerno Ahmadou Sada Polel Diawɓe Aliyu Sall mbayrondiri seeɗa noon ñaganam Allah kala moƴƴere machallah ewa mi hettima ɗo joni o jomama mo mbaɗɗa hande e le hande o waɗa won jeeɗo Allah goto ne haala hen alhaali jultogol maayɗo haw haali hen ewa ceerno men ceerno alhaji Abdourahmane Sall mo Banaji jaatigue makko Dakar biyeteɗo alhaji Soule Sall nde hawri e Ladial kanko kalɗon o wi wonde nde Soule Sall hawre Ladial Dakar to ceerno Banaji jipporno ko kanko Soule Sall o joni noon Soule hebla ha gasi ha ceerno Banaji haalna Soule heblama yo juul Soule o wi aha noon sharɗi so mboɗo juulamo son kooti nawrima Fuuta o jultatake yo moftire noon so on gandi kon jultotoɓe nawrema ha Fuuta o mofte toon on satu gandanɗa hoore ma wonira noon ɓe mbi ɓe jultata homo kawa ceerno Banaji juulimo fodde no keɗorimi on satu ɓe nawri Soule Sall o ha Fuuta moftoya toon kalɗo noon mi sikka o manque andude Soule Sall kalɗo ɗon kanɗon haalo mbeɗa sikki tan amo manque andude Soule Sall walla taw o nanat ɗum ceerno Banaji hawri e Ladial ko 1993 Dakar e galle alhaji Soule Sall 93 fay joni noon ko duuɓi 32 kanko Soule Sall mo haali ɗon hawre Ladial ceerno Banaji juuli ɗum o Soule Sall o hande waɗi balɗe 25 ko yalti aduna Soule Sall o hande waɗi balɗe 25 ko yalti aduna altina ɓennuɗo waɗi jonte tati balɗe 20 talata 20 alarba 20 alhamisa hande balɗe 25 ko kaw Soule alhaji Soule Sall noori jomum kadi on artiraka ga ko Dakar o hebla ko toon o juula toon o mofta ko ɗum o wasino Bamule Yoff o soodino toon hay nokku to waɗete hay yanade makko to waɗete so hawre Ladial yo mofta toon ko Sinthiou Bambe noon o jiya kanko alhaji Soule Sall bam makko wiyete ko Julde Fama Demba e belal jiidi yumma e baba min almudel ma kaalowel ɗo ngel belal jibini amnata woni nenam Julde Fama Demba jibini Soule ɓiɓɓe julde fof ko Soule goto heddino hen o anna ko yalti aduna hande waɗi balɗe 25 ɓiɓɓe mamam Julde Fama Demba mbimami ko jibinno debbo e gorko heddino hen tan ko alhaji Soule Sall goto Soule o banggue yummakko ɓe jeegoma worɓe kamɓe fof ɓe jeehi kan goto heddino kanko ne hande waɗi balɗe 25 ko yalti aduna omo joguino mawni hen ɓe o jiidi baba ɓenne kadi jeehi ko ɓooyi eyyi ko noon haala ka sifori mi salminima jafoɗa noon o juuti kono ko ɗum jinnomi haalandema kadi kanko Soule Sall ko photoje makko neldumami ɗon photoje makko Ngoye Fota ko kanko e ceerno Banaji ɓe monti ɗum ɗon montage ɗum ko ceerno makko o sehel makko ko noon ɗum sifori altina ɓennuɗo waɗi balɗe 22 ko yalti aduna hande oɗo alkamisa mo kaldeten 21 août waɗi balɗe 25 ko suuɗi leppi leydi leppi cuɗɗimo leppi teddugal ko noon ɗum sifori photo wongo less ko kanko goto kanko alhaji Soule Sall won ɗon ko moƴƴo noon ko jippinowo moƴƴuɓe
sabu ceerno Amadou Dahar Lam kanel ko galle makko jippoto no nden ceerno Alhasan Hudallahi o yurmen Allah won men ko galle makko jippoto no Sharif Ahmadou Silon Naajo goto e Sharifaɓe he wonde kadi ko galle makko jippoto no hatta jinnaɗo men o ceerno Ahmad Sada nde yaltata aduna koye galle makko e yalti aduna ngol lawol jippimo min e muɗum gonduno toon Dakar to kanko ceerno Ahmad Sada o hawre ladial ko ñande 30 juin 2006 ñande aljuma 9h mo 5 subaka suududu ceerno banaji jippotono ndu koye ndu suudu ceerno Ahmad Sada hawri e ladial min kaldu welima ngol de ko min wadda ɗum Allah waɗi min gartirimo ha ɗo e Poolel eyyi ko noon ɗum sifori ɗum kam wayɗirino hono noon inchallah to banggue kadi juultogol mayɗo ceerno Ahmad Sada jinnaɗo men onde hawre ladial Dakar to 2006 taw ceerno men ceerno Ahmad Tidiane ceerno nayri toon ko on juuli goski makko to Dakar to juma bopp ñande aljuma hedde 4h min garti galle ga noon keblugol hirndidde goski he min jalto e Dakar taw woni hedde minuit pawɗo min garde goski ha Poolel min tawi fuutorde ndi fof ne hawri ɗo e galle he min tawi fuutorde ndi fof ne hawri ɗo e galle he kanko ceerno Ahmad Tidiane o wi kam ndemin nawata goski ceerno Ahmad Sada Poolel nde o wi so jeehi juultoɗonmo goddol wonɓe toon ɓe min kaldo e maɗo o ko min o waddi ɗum o wi so jeehi juultoɗonmo goddol wonɓe toon ɓe nde min gartiri goski ha ɗo hawre ceerno Hamme Banaji wannoon jangguino e ceerno Ahmad Sada ceerno Hamme Banaji o qaalu a numino laka ha bi rabbinasi koye juuɗe ceerno Ahmad Sada o reeni ɗum o ari hawrude janayse ceerno Ali Camɓe kallaɓe woɓɓe moƴƴi fuur fof ngari nde tellimi goski hi tellina ceerno Hamme noddimi o wi ko an wonno e ceerno Dakar mbima haw ewa habru ko gimmorɗa toon kalmino kaldumi ɗo ni mbimi nde o hawri e ladial ceerno noddi hebloɓemo keblimo ha gasi o adda juma boppuɗo juula ceerno wasi so min garti goski artiga yowomɓe ga ɓen juultomo guitta goddi mumen on saato noon kanko ceerno Hamme o ƴetti konngol o wi ceerno Aliyu nam o wi min demo ceerno Ahmad Tidiane juuli o mi suusa juultade ɗum ceerno Aliyu wi aha kañum hoore mum ni woni dentalngal kisa Allah waɗi ɓe juultoraki goski ceerno Ahmad Sada taw ƙabri ndi ne fewna ɗo e galle he o mofta kalɗo ceerno Hamme waddama noon banaji kono minnene kadi ɓe mbaddama ɗum ɗo e Poolel jarloɗa min jafuɗani assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh Aliyu Sall ɗo e wuuro meɗen Poolel Diawɓe le 21 août 2025 waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh haqqi ala hen baɗon haalda ko Allah fandora ko Allah ala goɗɗum ko fandora so wona Allah e ɓeydade wallondirdi ko yiyete ko fof ko juultade mayɗo nde fodde kaɗa mo sahaba ɓe mbanno ko ɗum tan woni ko yeyete amma noon no mbiruɗa ni an haali qissa mo haali o ko ceerno Ibrahima Baydi Sall mo dungo wuro ceerno almuuru ceerno Abdourahmane Banaji sule an mo mbiɗa o ko on inira ko sule mo wiyata o sule mayɗo ñande ɗo ko togos emo inira o sa ƴeewi ceerno Abdourahmane Banaji joni e calcul no ndiruɗa ni ko noon maayi joni ko duuɓi 53 kay e balɗe nogas e goho ceerno Aliyu mbasikata ne woɗɗodiri mo ceerno Abdourahmane wi yo so juulama ɓaade ne juultoye juulata o yoɓe naw mayɗo maɓɓe so juulama juultata duuɓi 53 e goho e oɗo mayɗo balɗe nogas e goho hande min won baaɗi ko noddimi wi o maayi ko Dakar ɗon o wirna no mbiruɗa ni wi kanko sule oɗo tokoso o innira ko sule mawɗo o wi kamɓe ɓe ganda sule mawɗo e kanko ceerno Ibrahima ko haali ko ceerno Ibrahima Baydi Sall ceerno Abdourahmane joni ko maayi woni duuɓi 53 aɗa ka wona maayi ɗo ñande ɗo kam te wala kanko nde o haali audio ɗe taw oɗo sule mayani nde o haali audio ɗe oɗo sule taw mayani ene wawi noon sabu min hayno mbaɗanmi kaserode won goɗɗo feri kam e nder ko haalata ko wiya kay oɗo sule ma he cangue
o taggama to ta mbi mala oɗo haali ko ceerno banaji ko ma joni duuɓi capantati e huuɗi mo ceerno banaji kay wi julta ko honke mayani canki walla cirawe ala kullin suuleji ɗi ko ɗiɗi mi anda noon so tawi kamɓe fof koɓe kawma en walla ko nan nden kono suuleji ɗi ko ɗiɗi ko mawɗo o to goto o to artiraka Fuuta noɓe kalata o artiraka Fuuta jati ceerno ɗo on artiraka Fuuta e wiide kanko ceerno Ibrahima Baydo e gueɗal kadi ngal dokkuɗa haqqe ha timmi Allah balli dokkuɗa haqqe ha timmi e nunɗal maɗa e peewal maɗa a wi ceerno Ahmad Tidiane yamiri yo ga julti so tawi goddi mabɓe ene hen inna Allah yafalu ma yasha ceerno hamme kañum hawri hen kañum yonama ko ceerno Ahmad Tidiane waɗi welama ɗum hokki ɗum on ɗon hurum wi ala kañum watta ɗum onon fof kadi on kawri e ɗum falillahi alhamdu bo innama kay minen min jahanno koye wiide ene watta jultade mayɗo sunna walla farilla minen min kaali ko nelaɗo sallam mbiɓe kaal ko wona debbo o holmo nelaɗo sallam julti nelaɗo sallam jultaki debbo juul ko mbaɗi ko haɗa ko ɗo yeyete gueɗel ɗimmel guel nelaɗo sallah sallam no woppiranani sahabaɓe hay hunde ni ceerno Alhaji Mouhamadou Seydou radiallahu taala anhu e zamanu muɗum ala ko woppani fuutankoɓe diina hay hunde ndewduki fof ko aada e bida tan o dugata joni so tawi ɗum ɗo jolnama caggal makko kanko o waɗani nelaɗo sallam waɗani yama ene watte sunna tengtuɗo ala ɗum ko bida wontat haram jarɗo jafuɗa Allah walli kay an kama min dañi seedan fagal ceerno mi pennata may ɗum emin gonɗin may ɗum min gandi ko mbiɗa ko kay ko haqiqa kono Allah waɗi kisa ceerno hamme no Allah hokkiri ceerno Ahmad Tidiane ni kamɓe fof jangguinno ceerno hamme ceerno Ahmad Tidiane jangui teddungal muɗum e hurum muɗum wi neɗɗo e yonade ceerno Ahmad Tidiane e nunɗal mum e aduna fof yidde ɗum yamiri kono kamɓe ene gammutimi e mabɓe firtude ko ceerno Ahmad Tidiane wanno walla fawde konngol mabɓe konngol ceerno e golle ceerno Ahmad Tidiane ko ɗum woni ko duwete ko kamɓe ɓeɗo ɓe min dugdata joni so tawi ceerno ko jinna jijolonaɓe e cilonaɓe e ɓeɗo juuteɓe ɗo ñanden so tawi ceerno ko jinnaɗo mabɓe ko khalifa mabɓe walla ko nandi hen khiyar alanaɓe ko ceerno waɗi so tawi ko nunɗa ceerno kay hay sonde wina nawe walla juuli wina ɓe aɗa yoni min ceerno minen kay kala ko mbaɗɗa mi pirta wona kay yiyade ñaago ceerno an joni a ñagaki a ñagaki ceerno ɓe to no ko cilonnaɓe e guiƴononaɓe e ɓeɗo jokenaɓe ko ñaguiɓe ceerno an yamirore timmude keɓɗa amru tam ko ɗum keɓɗa an wona to ummi wona no wayi wona ko addi an kay ko a heɓtan kanko wima noon an kay e ɓeeto jiiɗa wona ɓeeto ko ɗaccoɓe haw juula walla ha wawi juulede ceerno minen de min jinno barkinorade minen de min jinno wat ɗum ceerno Ahmad Tidiane kan ɓuuri andude ɗum o ga sa wi rokki goto yitere muɗum he hokkata ceerno Alaji Ma Seydou wiide ene waɗa ko waɗani caggal makko rewete tan ko bida jultade mawɗe ko bida ɗayaɗo arta fof ko bida ceerno Abdourahmane ko cali ceerno Hamme ko cali ceerno Fouta ko cali callorina kadi di Allah an ko amru tam keɓɗa an ko maɗa ko findirani ɗum wota an ko ceerno ma yawat fala budde ɗoftayi ɗum an ka ɗofti ɗum so ɓe ɗoftirinoma ceerno no ɗoftirɗa ni lural batta wassalam. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. شرم أحمد تيجاني ألفا سليمان سيد با سلمت ماما جوري ماما نياغي ماما دعاو كدي من الديم دعاو إن يرى الجمعة مجبال على البركة ومن شيدي من هن تجيت برد أمن قه من أنا كده من جدي شارد من هن إن شاء الله الحمد لله رب العالمين بلتن ماما فيبي كدي جابوا المانقول هالاند minen kadi min ñaagi hen yaafuya ɓamtude sawtuji amen e dow sawtuji mon ko wonno nanirɗen tan on saaha mbiɗen gadden hen enenne ko ganduɗen alhamdulillah rabbil alamin kadi a ɓeydima moƴƴitinde ɗum ceerno Ahmad Tidiane ceerno radiallahu taala anhu
kalduɗa ni ko noon Allah waɗanimo ko noon de Allah haalande nde e minen kadi min ñaagi hen yaafuya ɓamtude sawtuji amen e dow sawtuji moon ko on nanirɗen tan on saaha mbiɗen gadden hen enenne ko ganduɗen alhamdulillah rabbil alamin kadi a ɓeydima moƴƴitinde ɗum ceerno Ceerno Tidiane Ceerno radiyallahu ta'ala anhu ko kalduɗa ni ko noon Allah waɗanimo ko noon de Allah waɗanimo to banggue haqiqiya wona pour ko ceerno men kalduɗen ɗum kono Allah golleranimo Allah hokken ɗuwade e ɓuɓri makko gurdam men e mayde men foof enen dendagal ɓesguji men ɓesguji julɓe foof anaji min sule mo kalmo haali goɗɗo o mi anda ɗum min e galle kawa men he mi anda on mbiɗa andi noon sule inniraɓe oɗo kono mi anda oɗo mo innira taw won goɗɗo mo innira kanko kaw sule oɗo mi anda on so Allah mi nanani kadi mawɓene ko ho wi Sule Sall Sinthiou Bamɓe jaatigi Cheikh Abdourahmane Banaji kadi ko ɗum addinimi jabade hen andude Cheikh Abdourahmane Banaji yalta aduna 1993 ndena min janga Bapalel ndeno yalta aduna hawri koye ɓaaral almudo goto no wiye Mamoudou Dabbel yette jaayi Ceerno Saydou Diara conto wode berene ari ɓarnude ɗum ko ɗon Ceerno Saydou Diara ɓennori fayi Banaji e hoddiro Allah nden hitande goɗam ɗum jiɓurima julɓe fof no fewi ko ɗum addinimi wiide ganduɗa hoore ma oɗo Sule o ɓoyani ko maayi hankinde mbaɗatmami audio nde waɗima balɗe 25 ko natti hande waɗi balɗe 26 ko noti joom makko yo Allah moƴƴamo toon noon ko moƴƴo noon so Allah donc Sule oɗo ko jiɗɗo moƴƴere jiɗɗo deftere Allah nde tigui rigui machallah min nen kadi mi salmitimama mi ñaguimama hen duwaw min ɗaɓɓi yafuya Seydi Ba min kettoma no fewi tigui rigui o jooma mi meeɗa nande o jooma ɓennirimi mi ñifan connexion am mi ñifa donné am pour woto téléphone am sonde ha haljinami heɗade haala ma so mbaɗa heeɗo haala ma mi ñifa donné o mi ñifa fofoof woto haljindemi heɗade haala ka wonno haala ka ko waɗi annore tigui rigui koko ceero boy wi ko radiyallahu ta'ala anhu wi haala kaaleteka tan naata e ɓerɗe julɓe belto toon deeƴa toon julɓe belto soko yalta e neɗɗo kaala o ko gueɗe 10 cawdoto haala ka sen yalta e neɗɗo o gueɗe 10 ɗe gotel so manki tan haala ka dahmata ka welata ka jirwata ka wayata no haala ceerno Mouhamadou Sama so wayni o wi haala yo feew teeya laaɓa tan gonɗa ka wela ka yurmino ka sifo ka findina ka jirba tawa ka jilbani woni ɗaɗo gueɗe 10 o jokki o wi kanko Cheikh Boy radiyallahu anhu o kono so konngol welani nanaki yurmani gonɗani ay binat biɗo tawi hettiɓe paamani o wi noon so ɓernde windi masi ko neɗɗo jogori haalde ko ɓernde winda masa ɓernde so windi masi gayni nelde haqqille sarto ɗum so haqqille sattima andi kaalo haala ko jokkowo ko enɗam walla ko jokkata enɗam ha so koko gonga so tan ko emmino fitide haqqille joña kan banggue wadde so ɓernde windi masi haqqille sattima o ay ɗemgal wiya ko fewi nanni laaɓi jilbani mbimi ko pulaar laaɓɗo ceer pawmi e dalillaji kettiɗo ha fahmi fof ma andu jilbani ha ko noon onon cuusi gonga onon jiidaɓe Ceerno Boy sifi ɓe Ceerno Boy wi yimɓe jeeɗi ɗo mbawa haalde gonga ɓe mbi ceerno holɓen wi kulɗo e jiɗɗo e ɗaminiɗo e naafigue e puuyɗo e kersowo e fure fuura ɓe jeeɗi ɗo mbawa gonga cuusani ɓe mbi ceerno hol kaalowo gonga o wi gonanɗo Allah celluɗo ɓernde gando juulɗo haqqan kaɗɗilɗo joom dawla firta fenade leelani so heewi kulol e ɓernde ma yotaw ko Allah kulɗa giɗgol fakkiti yin Mouhamadou nim so wodani Seydi Ba mi salminima jurimama ñaguimama duwaw mi neldima duwaw ko almudel ma miña aɗi Ceerno Ahmad Sada Polel Diawɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ceerno mi salminima ceerno Tidiane Seydi Ba jafoɗade réseau ji amen ɗi beelani ɗeɗo balɗe no fewi en taƴodiri mbaddumi han kadi ɗum komi yaha jaram mi ñaguimama yaafo no fewi fodde ko taƴodiriɗen ko réseau ji ɗi manki welde ga no fewi jarama Seydi Ba assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ko almudo ma Aliou Sall Polel Diawɓe reddi balla eyi waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh on keɗorima noppi moɗon wandan yiɗɓe heɗade ɓe wonande heɗotonoɓe oɗo ko ceerno Aliou mo ceerno Ahmad Sada
salto polil jawbe نعم kanyum haali kaado haala نعم ceerno ibrahima baydi نعم mo wi o نعم e kanko mo o wi o نعم enen dandiri duuɓi capantare e The tati Bluetooth device is ready to pair. enen dandiri duuɓi capantare e tati نعم jode wonoɗo somi heɓi mo yeɓa نعم enen dandiri duuɓi capantare e tati نعم ala kulli kam نعم wala takunu kalladina qalu sami'na wa hum la yasma'una نعم onon hettotoɓe نعم kasiraji ɓe نعم hettoɓe jawte ɓe نعم woto mbiya on nani نعم taw on nanani نعم woni on nanano ko taw on paamani نعم wala takunu kalladina qalu sami'na wa hum la yasma'una نعم woto mbiya on nani نعم taw on nanani نعم. woto mbiya on nani taw on paamani نعم ko innama ko yeeteɗo ko fof نعم ko sunna annabi sallallahu alaihi wasallam ko on tan haalete نعم so tawi on paamino namdalam نعم en goɗɗoyta نعم ceerno alaji masaydo hol mayɗo juulti نعم nelaɗo sallam Naam. hol mayɗo mo juulti نعم wona debbo o tan نعم ronkama haalede نعم gaaɗo fof waɗa tarirlo adda hen kañum heɗe ɓuuji muɗum Allah adda hen geɗe wadde نعم min mi haalani zaman min ɗo gonɗen نعم mi haalani ceerno goɗɗo نعم mi haalani hunde wonde Naam. kalmi ko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam Naam. on tan kalanmi kadi ko mbaɗa haala fof ko on tan kalan min نعم on woni tuknorgal windere نعم guila e aduna ha e lahara نعم ko on mbimi beele waɗima Allah waɗani نعم amma so tawi ko e zamanuji meɗen Naam. gonɗen ɗi نعم mi haalani hay ceerno goto goɗɗo Naam. namdimi ko ceerno alajima saydou نعم seeren ɓe heddiɓe ɓe mum Naam. ene poti juultade maɗo ko haram نعم son gari oɗo gaddanami ko wona jaabuwulam ngol holko mbiyen moon نعم hay goto moɗon mi yeddata نعم wi walla ko waɗi kono paame ko kalmi ko taw نعم so ceerno alajima saydou juultima Naam. no foti dañde almuɓe no foti e gurdam wuuri e aduna نعم no foti نعم hande heddoto hen tan نعم ko seeɗa نعم e anduɓe gurdam makko tiguirigui نعم hayɗo madi gunas ɗo jeehe ceerno Abdoul Aziz Kane نعم ene wuuri nan ɗon namde ɗum نعم giƴum hande en tiiɗon e Madina نعم ceerno Abdoul Aziz Kane نعم daaɓe hoore faade nan ɗon jeehe namdemo نعم woto ngame نعم jeehe galle ceerno Alassane Houdallahi نعم namɗon نعم ceerno Alassane Houdallahi نعم walla jehon to ceerno Hamme Diallo نعم ɓi ceerno Amadou Daifa نعم wonde e ceerno Mansour نعم ko Diallo kono kellifaɗo نعم hayso ɓoye toɓede kam ko Naam. Diallo tan نعم jeynama noon ɓe نعم so yimɓe kay ene ballodira نعم unoɓe kay so cuuɗodiri nafde نعم gawri liggata نعم onon yon mofti ko mo on kalanta kam dalilaji moɗon نعم min dalimo kaali fof kadi jaɓɓot hen نعم ene gasa نعم mbimi ko nelaɗo sallam sahabaɓe ko mbaɗi ko on Naam. jabaki ko mbimi ko نعم beele ɓe tubani no annabi sa sallam caggal nde ɓe mbaɗi haɗa o نعم walla ɓe tubani نعم kala bannoɗo musiba e zaman ɗo sallam ruttoto tuuba نعم sappo e joynaɗo walla ma sappo e jeegom نعم ɓe wino so keɓama yo mbare نعم wonen tuubɓe نعم Kaabu ibnu Zaydo ko hen نعم Wahshiyu ko hen نعم wonɓe nan ɗon نعم وعلى الثلاثة الذين خلفوا نعم. حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت نعم وضاقت عليهم أنفسهم نعم. وظنوا نعم أن لا ملجأ نعم. بجننا نعم. ددر قال إلا عليه ثم تاب عليهم ليتوبوا نعم ɓeeɗo sabani so irrima oɗo haɗa bonɗo mo Allah bonni نعم nela sallam lawrima ni ummima yeehi نعم ɓe kaani haqqille ene haani hokkude ɓe tuubi walla ɓe tuubani نعم so ɓe tuubi نعم fa marhaba نعم umma taba Allahu li yatubu نعم so ɓe tuubani نعم. ya woyli نعم ni foti نعم mbaɗi ko kay ittata ka ko gofol ko gootol نعم ɗum wata en wiye sunna hol dagnowo ɗum نعم hol baɗo ɗum ko ɗo kalten نعم ko mbimi ko e geɗɗe ɗi saɗa jaabo ceernoji mo saɗa juultima نعم haqqani نعم nela sallam juultima ko wona debbo نعم haqqani نعم wata hen نعم mbaɗten tarihiruji min mi ha laane on tarihaji ko mbadda ɗon نعم walla ko mbaɗɗon e babiraɓe moɗon نعم walla ko mbaɗɗon e seereɓe moɗon نعم ha jaam ala e ɗum bittata ɗum wondaka ɗum نعم sonno mi refta hen mi haalani tarihaji ɗe mbaɗɗon e babiraɓe moɗon نعم walla ko mbaɗɗon e seeremɓe moɗon نعم
haajam ala e ɗum min haajam woni koye sunna no haajuji mo gonire sunna heni somi nelaka yo somi janngani yo min haajam woni tan koye sunna woni koye diine l'islam namdimi tan ko nela sallam beele waɗi walla ceernoji masoyr mbaɗe waɗi hakkillaji meɗen jahay ɗum nela sallam kay ene ɓatti hen mbaɗa goto fof ne jogui deftere walla nela walla ceernoji masoyr kam ene jogui ene ɓatti hen gurdam ne ɓatti hen min ko ɗo namdimi kono so jii goto moon fof ɗarde mbadde ceerno ɗum ɗo mbadde waɗi ɗum ɗo waɗi ɗum ɗo waɗi ɗum ɗo ko hangade ko gandami ko kanko ceerno Bocar Ali o namdaɗo o namdi nde on namdimo nde wimo tan ko jultade mayɗo o haali ko o foti haalde ha gati o wilimamo boyni fati hilmam Malik ɓeɗo kam mbiyata ko jultade kanko ko Malik yaggi o ha tan ɗon tan ko addoyintare yirloji kadi ɗi Abou Hanifata mo wi o one hoore muɗum mo gonɗaɗe fatiha ko aya so jaggi koppi ɓamtade muɗum waɗani farilla e juuɗo so tawi jooɗima wadde tahiyatu salam taslimatul farde waɗani ɗum kanko o watta ɗum Limam Shafi'i ñaawo pucci damnuɗo ñamde pucci kanko o ñamata puccu ceerno Abdourahmane Bane juuɗe temedde jeegom e jaw puccu hen goto maɗani ñamde hay goto maɗani mayde ñamaɗo mbiɗo kadi masur rasi ko feccere ɗum ɗon awaɗan ko raɓirina hayrul kalami tan ma ɓella wa dalla o wiyan tan limamu ari hani limamu Malik jaɓani kanko o Malik yanke ka Malik yanke holko woni ma laabi goɗɗi ko Malik yanke namɗa holko waɗen Hanifa en Abou Shafi en walla waɗi wattini ko gandumi ko mazhabe enen Malik mo ndewɗen o kaɗa ɗon kono addude irtillo min mi namdaki ɗum namdimi ko nelaɗo sa sallam gasi oɗon gandi mbaɗa andi namdimi ko ceerno Jam Sayd oɗon gandi mbaɗa andi ko heddi ko mi namdaki ko mbaɗɗon e seere mon mi namdaki ko mbaɗɗon e babiraɓe bon walla ko nandi hen wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh caggal de kettinen ceerno men Ahmad Tidiane Alpha Mamadou Siré ɗo legal men killinkare galle men ceerno Samassa yewtere men ari ha ɗo ɗum en calmini hettiyankoɓe jinnaɓe seeraɓe sirifaɓe dendagal moƴƴuɓe